أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. bandiraɓe julɓe caggal yettude Allah e julde nelaɗo aw sallllahu alayhi wa sallam. Eɗen calmini julɓe ɓe fof, eɗen kucciri ɗo yeeso jinnaɗo men ceero men Cheikh Ahmad Tidiane Alpha Mouhammad Souleymani Ba ɗo e wuuro men kay hey legal men Kilinkar, galle men galle Cheikh Mouhammad Samas. Eɗen ɗo kucciri e makko, eɗen joddi e makko ɗo, eɗen mbadda e makko no gonɗen waddude e makko ni e saggidde julɓe ɓe e siftinde julɓe ɓe. Ñalawma men hannde alarba lewru men taska ene yaara e balɗe 14 fergo annabi sallllahu alayhi wa sallam ene yaara e duuɓi ujunere e temen nayyi e capannayyi e jeegom. Ceerno mum mbima assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mi salmitimama an tan goto ko calminɗa ko. Naam. Mi salmitanmama e dendagal julɗo mon wi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Naam. E dendagal kala ɗo julɗo woni. Naam. Kala ɗo julɗo woni. Naam. En ñaganuma ɗum moƴƴere. Naam. Ummorade Allah. Naam. En ñagoto moƴƴere ummoride Allah. Naam. Kala ɗo julɗo woni. Naam. Kanko andi sohla makko. Naam. Kanko andi ko woƴimo. Yo Allah ittanmo on ɗon sohla. Amin. Yo Allah ittanmo on ɗon goƴa. Naam. So wawi noon ko goƴa ñamade, Naam. ko goƴa donkal, Naam. goƴa basgol, Naam. goƴa ñaw, Naam. goƴa nawligu, goƴa cuddugal, Naam. goƴa kalis. Naam. Kala sohla mo o wondi yo Allah ittanmo on ɗon sohla tanko rabɓe ɗeɗi sohla. Naam. Amin. E wiide dendagal kadi julɗo fof ɗo woni biyo ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan rasuluhu. Naam. Yo julmo wuuri. Naam. Yo Allah hokku en wattorde mo wuuri. Amin. Yo Allah jaɓanen golleji muɗen. Naam. Heewi famɗi. Naam. Kala ko golluɗen hen yo Allah jaɓanen. Naam. Woto Allah nimsinen daragol hitande kadi arore nde. Amin. Hitande nde ɗo e mayore kadi. Naam. Woto Allah nimsinen ko golɗen ko. Woto Allah nimsinen kadi hitande arore nde ko golleten hen ko. Naam. Kala ko ɓami jaɓande no golle meɗen yato kadi ko hitande arore nde ɓuri jaɓande en. Naam. Kala ko omo danduno en e hitande nde ɗo ɓennude kadi yataw hitande arore nde ɓuura dandude en musibbaji ɓennuɗi. Naam. Kala ko mo rakkuno en e arsugaji e nde ɗo hitande kadi yataw hitande arore nde ɓuura rokkude en. Naam. Kala ko waɗanno en ko jiɗɗo jaɓani en. Naam. Tuubu buya. Yataw kadi ko hitande nde ɗo Naam. ko jaɓanno en hen tuubu buya. Naam. O rokku en hen afiya, o rokku en belam. Yataw ko hitande arore nde o jogori ɓaɗande en belam. Naam. Ne ɓuura ɗum. E sukami wonon Amérique. Naam. Goƴaji ɗo gonɗon toon ɗi. Joom goƴaji o lowɗo e moɗon goƴaji o yo Allah hokkumo ko sogoliri ko wona onon. Naam. Yo Allah hokkumo ko woƴa. Naam. Ko wona yaltinde onon hoɓɓe ɓe toon. Naam. Yo Allah hokkumo ko sahliru e komo sippira. Naam. Ko wona e onon kadi tumorankoɓe wonɓe toon ɓe. Yo Allah wonan min wonano kala ɗo gonɗo noon. Naam. France naɓe Espagne e ɗiɗo laabi jakketeɗe fof. Naam. Ko fof yo Allah dan. Yo Allah wallu. Naam. Yo Allah hokku en tawide oɗo saha mo wuuri. Amin. Oɗon mbaɗe julmo wuuri noon. Naam. Debbo e gorko suko e mawɗo. Naam. Télé Haalpulaar en. Naam. Kamɓe mbiyano télé fulɓe. Naam. Télé Haalpulaar en. Naam. Aha, mi yalti e télé fulɓe. Ala weli Demba Korka yenni nelaɗo sallam ko pullo. Naam. Pulel leɓe beyi. Naam. Bingel nelaɗo sallam Naam. aywa ala ko andi. Walla anda ko wirni. Naam. Inde nde tan ko woni pulel ko. Naam. Leɓe bengel. Mi yalti e wiide ina fulɓe. Naam. Télé Haalpulaar ni Sénégal mbimi. Naam. Télé Ali Malal Diallo min mbiyano ko télé. Naam. Ali Malal Diallo télé Haalpulaar en. Mi waɗi on julmo wuuri ko arti fof. Naam. E duwonade ɗon kadi baɗi men debbo bange. Baɗiraɗo bange. Naam. Ɓiɗɗo bange. Cankiɗo e ɗeɗo balɗe. Naam. Kam mbiyata Maymuna Sy. Onon dendagal wonɓe ɗo ɓe fof. Naam. Debbo e gorko fof kadi mi duwonimo ɗum. Naam. Yo Allah heddon caggal makko ko jurti. Naam. Yo Allah heddon caggal makko ko jurti. Naam. Yo Allah heddon caggal makko ko jurti bi jayna bil sawala sabi. Naam. Amin. Ko ndukane ɗen e ɗuɗo duuɓi jeegom walla duuɓi joyi duuɓi nayi. Naam. Ƴogoynoɗo kam so yoolima wiyata namtaki so yettima. Naam. Diine ummorde ɗon ko Makka. Naam. Kala ko wona Makka, kala ko ummaki Makka. Naam. En ngalano hen haaju. Naam. Ha jofte oɗo yawmu arfa.
ha jofte o yawmu arfa نعم so ahlul jama'ati was sunnati wonno نعم ene watti ɗum farilla ɓe gonti ahlul fasadi was sunna نعم ɓe goni ahlul jama'ati نعم walla ɓe goni ahlul jama'ati wal fasadi نعم kamɓe mbiyatno hoorde نعم arfa نعم kaffaratu sanatin aɗa hafra bakar maɗa نعم hitande ko adi ñalowma o نعم hitande caggal wonti fenande نعم ɓaleere kurum amati jan kam kañ ko haalpulaar fuutanke ɓe fuutanke kadi ene wawi ndiyam نعم ene wawi dogde jeeri نعم ene wawi kadi lumbade نعم sa woni fuutanke waɗa dande mañka ala ko defata ane wawi lumbade نعم sa jultaka a joltoon min ɓurma wawde fuutanke نعم kadi on jedat نعم o nani نعم amati jan goto o nerenajo ko haalno jeɗɗum mbiɗo ma leydi asma ndenda نعم wi on ñande arfa yo hoorde yawmu arfa ene harmi نعم mbiɗon koma leydi asma ndenda onon ustade en onon qaadije no fof نعم Allah hoyni on e dow konngol oɗo jaaɗo Allah نعم almami dariɗo haali نعم oɗon nana ɗemgal arab onon ustage نعم keɗɗe ɗemgal makko mami firtan haal pularen ɓe نعم kono onon nanoɓe arab ɓe نعم. keɗe ɗe ken noon kadi nanoɓe arab ɓe نعم gadde kasato keɗɗon ko adde yawmu arfa ene harmi نعم to ene ga fof ene harmi ma jiida nangue نعم ɗo fuɗata a jiida e nangue ɗo mutata mbimi horde muɗum ene harmi نعم keɗɗe o jonna keɗɗon so haali araba gayni onon haal pulaar ɗum mi refta noon نعم يصام يوم عرفة حسب الرؤية في البلد أو هل يصام يوم عرفة حسب الرؤية في البلد أو الرؤية في مكة؟ عرفة في مكة فقط، ما في عرفة في نيجيريا وعرفة في السنغال وعرفة في ففي الحج كله المسلمون تبع لما في هذه البلاد. عرفة هو اليوم الذي يعلن في هذا البلد، لكن إذا وافق يوم عرفة هنا يوم العيد هناك فإنه لا يصوم، لأنه يوم عيد عنده، ويوم العيد يتبع البلدان. فما هو يوم عرفة؟ يوم عرفة هو الذي يقف فيه المسلمون في عرفة، ويصام ذلك اليوم إلا في حالة واحدة، إذا وافق في البلد يوم العيد فإنه لا يصام. نعم. هل يصام يوم عرفة حسب الرؤية في البلد أو الرؤية في مكة؟ عرفة في مكة فقط، ما في عرفة في نيجيريا وعرفة في السنغال وعرفة في ففي الحج كله المسلمون تبع لما في هذه البلاد، فيوم عرفة هو اليوم الذي يعلن في هذا البلد، لكن إذا وافق يوم عرفة هنا يوم العيد هناك فإنه لا يصوم، لأنه يوم عيد عنده، ويوم العيد يتبع البلدان. فما هو يوم عرفة؟ يوم عرفة هو الذي يقف فيه المسلمون في عرفة، ويصام ذلك اليوم إلا في حالة واحدة، إذا وافق في البلد يوم العيد فإنه لا يصام. نعم. نعم. haali o wi arfa نعم. ɗo waɗa ɗo ko ɗon tan woni arfa. نعم. arfa ala leydi gondi sona e leydi makka. نعم. arfa haalete koye leydi makka woni koye leydi makka waɗete koye leydi makka. نعم. golle muɗum sene hoore e so hooretaki fof arabu arfa woni tan ko e leydi he. نعم. sarɗiyeji ngabbinoji ɓe haari ɗi نعم. e sarɗiyeji koreteɗi ɗi نعم. fof woni koye makka he. نعم. ala e nigéria arfa نعم. ala nigéria arfa ala sénégal نعم. arfa ala fof e aduna ɗo woni so wona tan sona mari makka. نعم.
ɗum noon so tawi neɗɗo ene gollana arfa o yataw ko e makka he woni sabu julɓe fof no potiri kañumen fof ndendi ko e leydi makka he ko hen tugani ɗum noon so tawi ɗum wonti yimɓe ɓe fof tugani ko e leydi makka e yawmu arfa o ala fof ɗo woni sowona e nder leydi makka he kada waɗa hen aɗa hoore hen yataw aɗa yenana koye leydi makka he gonɗa aɗa hoore ñalawma o ɓaade a wona kajjuɗo so tawi an a ngabbi hayre nde an korka alanama gonɗo e leydi hen korka ene wodan ɗum tawi koye leydi he woni ko mbinomi onon aɗana caɗi ɗon ko ɗum batti toon no jabbe kadi wala sago mbino onon jeedat kadi on jeedat fali force mi wino on neɗɗo mo jiida nangue ɗo mutata ino fuɗata kalmi ko yar pular on ndenta ko warko mbiɗon loppete oɗo joni on ko arab min kam kon ɓaleji kuru onon nannoɓe arabe onon ustuji onon seremɓe mi wino on hoorde yawmu arfa ko haram kalanmi on hadiseji nayyi ɗe foof mo hadis Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab kalanmi on Abi Hurayra kalanmi on Qatada to kalanmi on Siddatuna Aisha to kalanmi on mbiɗon hay hunde mbaɗa harmina ko Allah dagni hol min saka mbaɗa harmina ko harmini saka ko Allah dagni to koɗo ala fof kon mbiyani joni kam wona e ɗemgal ko ɗemgal oɗa ko Allah waɗi hay so jeddi ha yedde kiɗɗe babiraɓe moɗon tagui on mbawa ittude warde mbimi yawmu arfane harmi dagotako sabu o haali o hay sinno arfa noon hawri toon e onon ga wonɓe gaɓe ñalawma moɗon arfa hawri eɗo korani ɗon ɗo hawre e ñande julde hawre e ñande julde on korata ñande toon ɓe gabbi toon arfa kamɓe ɓe juuli toon onon arfayel moɗon ko ga mbiɗon hande ko arfa hawre kamɓe ko julde mabɓe toon hajubo mi anda ko julde moɗon boni arfa moɗon korka moɗon dagotako o wi hay sinno ko arfa ngabbeteɗo o noon so tawi arfa o hawre ñalawma julde o kamɓe wonɓe toon ɓe fonnoɓe hoorde ɓe kamɓe wonɓe makka ɓe ɓe jiidi puɗal e mutal ɓe so hawre ñande arfa so arfa o so hawre julde ɓe korta kibono wonɓe gaɗo men so nanam reften arfa toon woni ñande julde onon arfa toon mbiɗo oɗon koora ga joni kamɓe arfa mabɓe mbaɗa arfa ɓe mbaɗa julde joni arfa moɗon ga o hawri toon e julde kamɓe wonɓe toon ɓe koye mabɓe de so tawi arfa o hawri toon e julde ɓe korata kamɓe wonɓe toon ɓe wona arfa o so hawri e ñande julde kamɓe fonnoɓe hoore toon ne mbiye ko sunna ɓe boni ɓe korata wota ñande jotanɓe ala ko gasi geewiriɗo wona gonga ittata gonga duuɓi jeegom walla duuɓi jeetati ɓiyen ɓe min kayitawmi ko babam ne hoore min hooram kay mi tawi babam ne hoore kono waɗaka barka wona gonga ko haram oɗon ɓuuri baba walla babiraɓe mon ɓuuri baba andude wona yorde ngabanaji gonɗon gartira hakkillaji moɗon ɗi wona ko on yiyani walla kon meeɗani yiide walla kon meeɗani nande foof so ɓaade koye deftere Allah e sunna annabi sallam on mbawa ɓulnude defte ɗi foof on mbawa rentude qur'ane o foof on mbawa ƴeewde qissaji goɗɗe qur'ane tawilaji goɗɗe on ngala ɗum noon so neɗɗo haali mbaɗe jam tan jaare jam to waɗa firnaji ɓen ɓe mbiyata min tawmi ko babam ne hoore ɓe namdo yoga e musiɓɓam an kam ceerno ma o ko wi ko an kam arfa kam o wi ko wonɓe toon ɓe walla ko wonɓe gaɓe mbima hay mayɓe hornoɓe no jaltine piya haala bonɓe ngala kodi ala ko haali jibbinteɓe kay on keɗorima ɗum kanko ɗemgal arab nani oɗon yani en on dañi janɗon guitte mbiya ko fenade eɗen jokka julmo wuuri meɗen no bandiraɓe eɗen mbaɗa julmo wuuri den dangal bandiraɓe fof tugge jinnaɗo meɗen ceerno meɗen khalifa meɗen ceerno Ndiaye Baro ko toon puɗɗorten kanko e galle makko e dendagal luwa dibunaɓe fof eɗen mbaɓe juno wuuri kadi kanko ceerno kadi ko jahowo ziyara fas cheikh namata diane radiyallahu taala anhu yo Allah nawɓe e jaam renaɓe toon jaam artiraɓe e jaam calminago meɗen ceerno Hamidou Pal eɗen calminoɓe eɗen juuroɗe ɓe waɗa kadi julmo wuuri galle ceerno Abdoulaye Dia ɓogge eɗen calmino eɗen juuroɓe eɗen mbaɗaɓe ko julmo wuuri galle ceerno Saydou Nour Ba mo pategal guiɗo annabi sallallahu alaihi wasallam gonga e gonga mo yakiran hay caggal mo jiidani Ahmadou mum tammiyata cheytanul islam mbiɗo wotane laaɗo sallahu juure woto yettore woto ñaagore woto faabore kefragal ko ɗo tigi neɗɗo ko o yiɗi annabi sallam a yiɗa yettorade mo a yiɗa jokkorade mo a yiɗa juurade mo a yiɗa ñaagorade mo anne hol jiguinima e annabi sallam anne hol diina ma
an hul diina ma na'am yaade noon haɓe njaha haɓe toñel imam al-Busari na'am ɓe mbiya ko keefeero ɓaadi manti annabi sallallahu alaihi wasallam na'am mantani babiraɓe maɓɓe wona ko ɗum woni ɗon na'am al-Busari fa mablagha al-ilmu fihi annahu basharun na'am wa annahu khayru khalqillahi kullihim albani fawzani usmani na'am ɓeeɗo fof ɗatalahumullahu an yafkuna ulaika humul la'anahumullahu fa asamu wa absaru na'am ɓe mbi Busari keefeero kamɓe woni heefere fa mablagha al-ilmu fihi annabi sallallahu alaihi wasallam na'am gandal ma tan haɗata hay maɗa e makko ko neɗɗo on no mbaɗa ni na'am kono kay wonde annahu khayru khalqillahi kullihim na'am kanko e ɓuri dendagal tagore Allah nde fof kanko ɓuri na'am so ɓurano tagore Allah nde fof an yumma e bama sene kumane yo haala inde tano men ko inde makko de haalte na'am ɗo gonɗa fode ko inde makko saɗa juuloya ko inde makko saɗa waɗa kala ko mbatta ko inde makko na'am so mbiyama so yimɓe tagiraka sago nabi sallam tagiraka sago babiraɓe moɗon ndi kam na'am gappir hakkillaji moɗon ngal toon bonne dagal na'am goppon bangeji faade annabi sallallahu alaihi wasallam na'am aliwel demba ko warta fasigo ngel puli leɓe beyi wi annabi sallallahu alaihi wasallam anda ko wirni na'am so tawi annabi sallallahu alaihi wasallam andani ko wirni qur'anul karim ene jippo e annabi sallallahu alaihi wasallam jipporo no jipporini sahaba binda no windirini kanko nabi sallallahu alaihi wasallam o wi oɗo ay ko nangam de simore ko nangam de ɗo simore sa jangi ɗum ko nangam sa jangi ɗum ko nangam kolgan windama kanko de wer sa jangi ɓolo lawlaɓe nangam ɓuri tedde ɓorana ko nangam ay arema tan kene jippi suura arema tan kene jippi kono an anda barke gonɗo e suura he a anda barkeje gonɗo e suura he a anda hay hunde ko kanko de haalama te ende jippi nde kadi jippi koye makko te an aɗa jangga jamma yo anda ɗum hatta yumina hada nan ay qur'an an aliwel dem korgan fasi kuɗa ɗo sirruji nayi qur'an anda ma mayi anda sona ko raɗo sallallahu alaihi wasallam andinma hande mi yafete koye julde gonɗen ɓennen bangi goɗɗo eɗen jogui haala gorka en ara yeeso so ɗum ɓenni onon julɓe mbatte hakkillaji e barkaji moɗon mbatte hakkillaji e dew moɗon Allah mbatte hakkillaji e dew moɗon Allah mbatte hakkillaji eko jahatan ko layyaji kam en ɓenni nagge layyetaki ɓaade jawdi ene woori nagge layyetaki ɓaade aɗa jogui jawdi gelobel layyetaki ɓaade aɗa jogui jawdi gasogal layyetaki ɓaade jawdi no woodi lingu layyetaki jawdi ko wiyete baali walla beyi ko ɗo layya sunna haaɗi sa nani neɗɗon layyo ngeloba walla en law ɓen ko ronkuɓe jawdi ronkuɓe beyi walla baali ko jogui ko mbaɗa kadi rendetake en kaali ɗum en ɓenni amma e ɗeɗo balɗe mi nani so tawi ko fawzani walla ko goto e mabɓe heefere mawɓe tan e mabɓe ɓe tan ene wiya kadi e yawmo taciri wona gon kadi ko bida ñalomaji tati balɗe tati caggal julde de nelaw sallam harmina ko waɗa o ko bida kanko hayso nelaw sallam wiyama sallallahu alaihi wasallam waɗa ko ɗum ko bida so tawi nelaw sallam mi anda kanko ɗo iti ɗo bideje yoɓe ƴeew koɓe kalata ko ɗeɗo balɗe fof radio ji ɗi fof dendagal kamɓe almeɓe arabe fof e joom laabi sunna ene suyankoɓe ɓe fof ɓe dukata tan ko alal archive tawa ene mbiyata danki ɓe dukata tan ko danki ɓe mbi alal archive ko danki Allah ɓe hen mbi ɓaadi Allah wiyama ene jogui danki ɓe mbaɗi dekene Allah ene jogui juuɗe ene jogui koyɗe ene jogui naggam ene jogui ɗangam wala fof koɓe kalani hen kamɓe fof noon koɓe ndendi ko e koɓe dukata ko e koɓe jahata ko ko wasde ɓe famde qur'an karim mi wiyani min tan mbaɗa famide kono so tawi koye ndeɗo toɓɓere ɓaade kay al arshi kay ɓe mbi tan ko danki ɓe koddiri ɗum koko joɗete al arshi wona dankil wona danki saka beytoɓe mbiyanelaɗo sa sallam nde Allah nawimo dow asmane ɓe jooɗima e dow dankel eɓe jewta sewal haal qur'an ene finni ɗum alal arshi ko hattan o hattan Allah e tagore muɗum hattan Allah e bawal muɗum o wima wa kana arshuhu alal ma'i hattan makko mo waɗi e ndiyam ndiyam noon ko woni kulla shay'in hayyin afala yu'minun kulla shay'in hayyin afala yu'minun wa ja'alna min al ma'i kulla shay'in hayyin onon mbiɗon wa kana arshuhu alal ma'i mbiɗon ala sallam e Allah jodima e dankel ɓe leppat
so be jaala ka tawi do naam ko yayi wala ngel debbo a fami naam ala arshi ko hattan naam jomiraɗo naam ɗo haaldi hefereɓe naam خلق السماوات والأرض ما بينهما في 6 أيام نعم ثم استوى على العرش نعم وتجلي دي أسمان أوفف نعم كو إندر بلد جيغوم وفتي حتى دو ونودو نعم وفتي حتى دو ونودو نعم kambe ko be bayi wadde fof e ko bayi yaade fof نعم hakkunde leedi asman tan ko don be kaade kala mabbe ne kadi haysino ko etude suufe sappo so nyitor نعم kala ko neddo golli te ha golli نعم waylato do wonnodo ala ko ko di ko kanko ala non ala hokki o ma masana min logo bi de o tagi leedel de jeedo asman jeede hay tampere wotere hebani نعم kadi summa sawal arsi o foti kadi do wonnodo tan ko don foti kanko wonno Allah kanko woni Allah on nattata Allah on nattani Allah on natta Allah ittare mo ko Allah ittare mo ko bawdo ittare mo haydara ala arshi ko hattan hattan Allah waji Allah min al-ma'i kulli shay'in hayyin wa kana arshu ala al-ma'i hattan mako mo wade ndiyam waji alna non min al-ma'i kulli shay'in hayyin kala ko min taga ko emi ko min tagira min badir dum ko ndiyam min gurdi dum ko ndiyam yewi alquran o fotiri hoore kala tawdan arshi tawtan ko hattan makko nan taw ko dum haali hen so tawi ko alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna lil ladhina amanu rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilman faghfir lil ladhina tabu wattaba'u sabilaka wa qim azabal jahim ربنا وادخلهم جنات لواتا ومن صلح من آبائهم وزدكم ملائكة جميني الأرش وندون الأرش من بي أودو بيادو الذين يحملون الأرش ورتيكا كو ملائكة تان تنبي تشالين تنبي بغوسكني ولا أبوي ماي ألا wala ko harsat ala hatta makko mawadi malikaji makko yo ndenir yurmende makko no wadi hatta makko e dow balde mon in alaykum la hafizina kiraman katibina ya'lamuna ma tafaluna kono baado sa rondar sak baado sak sokora sak rondar malik ene balde modon on hatta mo wadi en din malikaji wadi balde modon nyande yo mag yamata jongo dendangal tagore fof bo wodi dendangal leñol fof malikaji mudum ene ndena يحملون الأرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم بيات آن جومي أمن بيشوف هنا كبر مواجه كوي من يارلو بيافو بي بيم سنة نجول بي